Jam Geno waali fini weete men, ñande aamde 20 yarkoma 2025. Ina hawre 27 dew mawludu 1447 fergo. Huunde e leppi fulɓe. Fulɓe mbii, weeti weetaani won ko hedde jamma. Ngabu ngootu ngu sifaaji e inɗe keewɗe. Mali caaco, Mali caajo, Mali saajo. Ko innde takkaande e ngabu wannoongu fellere e tiinde. Ɓee heen mbii ko kanngu danndunoo mboomri. Mboomri wiyetenoondi Saajo woto yoolaade e maayo wuro Baafulaɓe. Wuro ngo fulɓe jalluɓe kaasankooɓe cosi. Ngo Siidiiɓe, Sidibe en ngoni joom wuro en hannde nde. Ko ɗum addani yimooɓe manndenkooɓe wiyde ngu Ngabu Saajo. Ngabu ngu yiɗi Saajo, ngu jokki e makko hono no neɗɗo jokkirta e sehil mum ni. Yimɓe fof ceediima gilli hakkunde ngabu caaju ngu e Saajo. Ari e saangaaji kala gorko biinooɗo ina yiɗi resde Saajo, oon gorko heɓan caɗeele. Yimooɓe mbii, ngabu ngu koko looti aaya darja, mo jeliijo goɗɗo ndaartoynoo leydi Gambi mbele heɓa darja. Oon maandinanooma yo looto aaya o ɗo yimɓe keewaani koyɗe. Oon tawi ɗum alaa ɗo waawata wonde so wonaa e haayre wonde e nder wooto e maaje Baafulaɓe. Ko ɗoon o yinnoo lootaade, ñande heen ngabu ngu hulɓini mo, o werlii horde aaya e dow ngabu ngu. Ko ɗum rokki ngu darja ka. Duuɓi caggal ɗum, ngabu ngu haɓi e ngabu ngonngu. Mali caaju barmi barmanɗe muusɗe, maayo ngo wojji ƴiiƴam. Ndeen woni nde Tuuba kumaninooɗo laamu margal Baafulaɓe o rokki yamiroore yo ngabu ngu felle. Yimɓe ɓe cikkatnoo so ngu maayi, ma faddunde hakkunde yiɗde maggu e Saajo taƴ. Keñi mbari ngu, ɓe heen kadi mbii ko tuubaako o hoore mum fiɗi ngu yabere e hoore. Ngabu caaju maayi, ngu hasnaama no neɗɗo ni, ngu ubbaa yanaande nde ina juuree haa hannde. Ngu waɗanaama monima, ngu sosanaama ñalngu heeriingu, ngu yimanaama e kala mbaadi naalankaagal. Ngu wonanii Baafulaɓe darja, hay so tawii Baafulaɓe ina darjunoo wonde ɗum cercle gadano e Mali. Ngabu ngu ɓeydi darja wuro ngo. Kuɗol Mamadou Amadou Ba mo Kucala e daande Ba Saydou Alassane mo Mulli Fulɓe. Duɗal Pulaar Murtuɗo Joob, yo jam ñallu, ñallen e nder heen.